Assalamu alaikum bandiraɓe puri ɗum ko kewnuɗo hanki jamma ko wonɗo kono asgida kulɓiniɗo mettuɗo kamniɗo ni hanki jam kewnuɗo e puri sanga 20h walla 20h moyni oɗo or ko oro gendarme demet kañum hokkiɗo saret gor tawi kadi woni hen ko demennaɓe rewɓe e sofor mumen kono ɗo kalten no aɓe tampi no fewi en keeɓi haqi hanki jamma ni won debbo goto heeɓi hen sankade haade makko yettade hôpital Ndioum heddiɓe kam min cuwa hebde information holno wayi mais kam askidago ko ni woori ɗo e pori hanki jamma 20h walla 20h moyni ko askida musɗo kamniɗo won mettuɗo hanki ala fof pournaji gonnuɗo haɗani ko ni wayi ɗo to coyno ɗono o jii bagasuji mabɓe no carri goɗɗum bokkimo ko dow to dasimo ha ga askida kamniɗo mettuɗo bagage mabɓe fof nanno sarkiri nde bagage mabɓe nanno sarkiri affaire o ne metti hanki ala pournaji gonnuɗo haɗani ala fof pournaji gonnuɗo haɗani neni addanmo ha jettoɗon fof ndeysaan ndo sarkiri on jii o saret no wayi ɗon no wayno saret mo meeɗa habbude puccini saret boni ha boni waɗi no ndeysaan fof ɗon ɗo sarkiri paɗe rewɓe fof neni ko hunde yurminide plus kadi mami monté dow goton o kadi monté dow goton ha jiyon on jii bandiraɓe on jiiɗon on jiiɗam no jiijam no wayi ndeysaan no wayi yurminade ndeysaan oɗo jiiɗon mo jiijam mum o debbo cankiru ɗo neni no hanki ndeysaan ko hunde yurminina hamni 20h moy ko ɗo askida o woni askida kulɓiniɗo sika pourna fof hanki mo pourna fof donki danade on jii toon nde tere puri o rek alhamdulillah yo Allah yurmoya fo cankiɗo